bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hannde kadi en jottima ɗo jonde dinguiral pulago en ɗeeɓi wayrude ɗo seeɗa kono ko jaam tan dendagal bandiraɓe wattuɓe meɗen hakkille wattuɓe Pinde TV hakkille calminama kadi juurama ha no feewi hande noon eɗen jogui weltare weltare joɗiɗaɗo ɗo hande e mawni men neni men jinnaɗo men hono Dieynaba Boubou Sow so wiyama Dieynaba Boubou Sow dendagal dilloɓe banggue guendiyankagal dilloɓe pulago ina gandi mo nde wonno golle makko e darde makko hande e pulago ɗum noon jogani en kaɓirɗe ko Ndeye Fatou Massaly wondude e Amadou Touré ɗum noon en calmini dendraguel men hono Diarata Abou Sow ɗum noon dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe meɗen hakkille hande bismiɗen ko Dieynaba Boubou Sow debbo mo Deysrak wadde bisimilla ma Dieynaba Boubou calmina bandiraɓe e bandiraɓe ko ardi foof on calminama minen moon kala inde mum yettode moon ñaganama Allah moƴƴere eɗen puɗɗoro bisimillahi arrahmani irrahim caggal no jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo makko tedduɗo en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en juurima serenɓe meɗen tedduɓe ewa en calmini kadi ardiɓe radio ngo woni Pinde TV ha e yewtere dinguiral nde Dieynaba Harouna Sow ɗowata en calmini kadi ardiɓe radio ngo en calmina ɗo mawɗo Abou Diop Hammad Thiam en calmini kadi technicien ji joɗiɗi ɗo ɗi woni Amadou Touré e ɓinguel meɗen Ndeye Fatou on calminama moni moon kala inde mum yettode men calmini kadi sukaɓe meɗen tawtoraɓe ɗo Djiné Bel Sow e Diarata Abou Sow ewa caggal ɗum ko yettude Allah no fewi kadi e ndeɗo jonde hande eɗen ñaago Allah tan yo jonde nde won fewde e yettude Allah kadi yettude sababu nde tawno pulaar ene wiiya mo yettani sababu yettata Allah eɗen jetta Dieynaba Harouna no fewi mi wima debbo mo mi han wi debbo mo desere han mi wima debbo mo fonde gueral ɗum machallah min calmitimama dendagal bandiraɓe fulɓe hande ma keɓa weltare gam bismadema ɗo wadde so wiyama Dieynaba Boubou ɓe gollotonoɗa ɓe ne gandi hol gonɗo Dieynaba Boubou kono ha joni ciftinamin tan so wiyama Dieynaba Boubou hol tigui hol gonɗo Dieynaba Boubou Sow eyyi min mbiyatimi ko Dieynaba Boubou Abdoul Kadiri so jettetimi to banggue suudu baba koye Fres ɓe jakir to banggue kosam meɗen ko Duyeji Demba Dado kono kadi en calmini dendagal famille meɗen en ɗam meɗen ha tengti e bandiraɓe meɗen so en mbi noon alay saago wodaɓe limtuɗen kadi ɓurɓe ɓadade saabu sa wi noon ma siftoro Bungu Hooƴe jakir ewa ma siftoro kadi nduyetɓe ciftora Jowguel Balaji ciftora kadi dendagal ko taari e guure meɗen ɗe kono kadi ciftora ha to ndemade ɓuuri jiggani ewa sikela sa wi kam holɗo jeeyami Dieynaba Boubou jeeya ko to wiyete Boyo Ñaruji to wiyete Tufde Guuɓe Murotoɗe nokku meɗen biyeteɗo Deysrak ewa ko toon tigui woni ɗo mbotu o dasa kono Allah waɗi en gonɗen koye e nder lamorgo leydi Sénégal Allah waɗi en koye e nder Dakar nan bandiraɓe mi salmini on ko oɗo tigui woni biyeteɗo Dieynaba Boubou tigui machallah bandiraɓe heɗotoɓe yewtere nde keeɓi hen famamuya no fewi ne wonno hande bismiɗen ɗo ko Dieynaba Boubou Sow so wiyama Dieynaba Boubou Sow tuggi tan ko hayɗi ha yetti to wiyete Deysrak ha dendagal bandiraɓe guure takkiɗi toon ɗe Monguel en Agris en Sinthiane en ha to Jokkude en mo limti kala juuma guure nan toon ha kewi so wiyama Dieynaba Boubou Sow dendagal bandiraɓe ina beltoro hen no fewi ɗon kadi calminirten dendagal fedde ɓe ganduɗa ko wonɓe e yakare rewo Boso nde wonno hande kadi eɓe dokki doole yidde bismade Dieynaba Boubou Sow hande rendo ngo kono Dieynaba Boubou Sow dillanno e jangde jangguinde pular dillanno kadi e gueɗe pular kewɗe kono Dieynaba Boubou Sow wayri nanede walla dille mum wayri nanede e banggue pulago ka deccuɗo tan walla ha joni koye golle hek gonɗa
eyyi Dieynaba ko ardi fof mataw ko pulaar ene wiya tan so tawi guese ɗi keerodirani tan joomum enen ne mbawi humpodirde kono enen en meeɗa ruttorade caggal e ko mbaɗannoɗen ko sikki ala koye gollal ngal gonnoɗen ngal hannde so wona ko ɓeydi hen ala ko usti hen ewa min komi jangguinowo to banggue alphabétisation ɗemɗe guendiji kono kadi komi windiyanke to banggue ɗemɗe guendiji ewa sikki ala guila hitande 1997 puɗɗiɗen windude deftere woni 1988 puɗɗiɗen windude deftere meɗen aɗa andi wiyetede gonka e niidi debbo e nder rendo fulɓe e nden ɗon deftere heeɓino martaba muulede to wiyete arrête muuli nde ko tubak goto amérique najo ne wiye Sonia Diallo walla ɓe mbiya Sonia Fagorbert Diallo ko kanko ardino guumu arrête o to banggue mulgo defte mulgo e hebloji ewa caggal ɗum en keeɓi yaltinde defte kewɗe bindama hen kuɗol meɗen meeɗa sojjude guila nden kono kadi to banggue jangguingol ngol en meeɗa ɗum dartinde saabu deftere men wonde nde hemde yaltude defte kewɗe jaltani kono ndeɗo kam heeɓi yalti koto wiyete yalti ko Harmattan Sénégal kono kadi muulide kadi ko denɗiraɗo meɗen kadi séréer woni Mbagnick Ndiaye nde Allah waɗi ɗum ministére kalfinaɗo ko fate pinal e ñeeñal ko nden woni nde o muuli deftere nde nde muula noon nde yalti Harmattan sikki ala an aɗa jeeyano e tawtoroɓe nde deftere nde yalti nde kono guila nden ha hande kuɗol meɗen sojjani kono jiida kadi to banggue jangguingol ngol ha hande en dartinani saabu rawane gonnoɗen ko Kirma Sarr eɗen jangguino toon ko fate duɗal alphabétisation duuɗe ɗe laamu ngu jogui ɗe ɗen ɗon duuɗe noon ko duuɗe mawɓe kono noon haɗani ko jangde yaadude bindol e jangde bindol e hiisa beele jomumen ɓe mbawa jangguinede ko fate ñeeñe ene karallagal en métier tawa jomumen janggo e jaam noon saɗa jangguina mawɗo ko alay saago balla ɗum ha wawa nafde hoore muɗum wawa hen yitade hoore mum e jogui balle ɗe ɓe ballete ɓe mbawa fewnude ko wayno ziwji en ɓe mbawa fewnude ko wayno cabuni en ko wayno orgewede en ko wayno gueɗe goɗɗe e nder on saaha ko toon gonnoɗen to banggue Kirma Sarr e heblude kadi jangguinoɓe ɓe keblannoɗen toon to banggue ARP tabital Pulagu Sénégal eɗen keblanono ɗum saabu ko minen cukku jeeyami koye cukku hoorejo tabital Pulagu Sénégal kono kadi eɗen jeeya e goomu eɗen jeeya kadi e goomu tabital Pulagu international kono kadi eɗen jeeya e tabital Pulagu Europe e to banggue groupe e ko nandi hen sikki ala wadde en dartinani ko mbatten ko e oɗo ndeɗo hitande kadi Allah waɗi en koto wiyete Sikam Mbaw to galle rewɓe gonɗo ɗon ko ɗon tigui woni ko jangguinten kono ha hande kadi ko duuɗe ɗe expédition joguinoɗe ɗe laamu ngu joguiɗe e duuɗe Iya Thiaroye ɗe jangguinten ɗon ɗe ha hande kadi ngal ɗon gollal nan jokki to banggue Sikam Mbaw ɗo kono golle keddiɗe ɗe mbaɗan ɗen Sikam Kirmay Fall ɗene ha hande ina jokki wadde sikki ala to banggue jamma guilnaɓe sone keeɗi kam ina gandi ha hande gollal ngal dartaki heddoto noon ko so yimɓe gondani walla mbayrodiri walla ceerti tan e saaha jomumen ganda ko gonɗa e dow mum jogo hen sikke saabu jangguinoɓe ɓe keblannomi Kirma Sarr ɓe rawane ɓe ɓe mbaɗanama ɓeeto sikki ala to banggue tabital Pulagu ARP tabital Pulagu Sénégal Fary Sylla e ɗe balɗe ɓe poti seedam faguji mabɓe jaltina ɓe poti tottirede seedam faguji mabɓe ko ɓoyata e to banggue noon janggoɓe ɓe jangguinanoɗen ɓene kadi ha hande en jokki formation ngaji mumen ko fate e karalle kese ɗe e ko nandi hen ɗum ɗon kadi ko golle baɗɗe fayida sikki ala enen kam en dartinani hay lawol gotol jamma e ñalawma koto gonnoɗen ɗo gonɗen heddi tan ko wannoon nokkuji ɗi certi en ummima to banggue Sikam Mbaw hande gonɗen ko Kirmbay Fall ewa kono haɗani ha hande gollal ngal ina jokki tigui machallah bandiraɓe keeɓi famde hen no fewi nde wonno ha joni golle ɗe ina jokki kadi jangde pular nde jangguinde kadi métier ɗe wadde formation à pular na jokki ha joni kono heddi tan kombi sikki no manki dowlude tan no hannirta ni saabu kewɗen nande tan ko ha joni ko jangdeji pular ɗi walla duuɗe ɗe gandanɗa jangguinanno pular foof hande ina wayno doole mumen gustima ko wayno pengal kisal jammuguel en ko wayno pengal Mamadou Alassane Ba en pengal accawel en e goɗɗe nde wonno ɗe nananno dille mumen ha woni gonga kono hande gartaten tan ko haaliɗo joni deftere ma darde debbo e nder rendo ko ɗum tigui hande jiɗɗen haalde
nde wonno so wiyama darde walla needi e darde debbo e nder renndo ko haala mawko woni ɗon wadde holko mbawɗa haalande nen? eyyi mami aɗa seeɗa e jubbude to mbiɗa ɗo ha hande to banggue cetal Pikine tengɗe ɗi foof nantoon ina golla wonde ko 16 mabɓe o tan walla ñiɓirde mabɓe nde wayli joni ko Kirma Sar ɓe goni kono ha hande golle ɗe ene jokki haydara hen tardani mi heddi noon koto banggue no mbiruɗa ni saaha kala jamanuji ɓeydodirat waɗata waylo waylo ko jangde yaadude e jamanu aɗa andi adana en janggat tan eɗen pira eɗen mbaɗa taro eɗen mbaɗa hiisa e hande o noon ɗum ɗon koko usti nde tawnoji jangde yaadude e gandal tawa ko ñeeñal yaadude karallagal tawa jomumen ɓe ne sukaɓeɓe kadi tawa ene jangguine to banggue ɗin ɗi guindiji ɗe saabu hande laamu hunani hen junggo muɗum sukaɓe to ko so ɓe woni lecture pour tous o jangde ɗemɗe muynade ɗe sukaɓeɓe puɗɗima ɗum janggude e nder école aji he ga kadi to banggue mawɓe ɓe kadi jangguinede ɗumen kadi ko naftata ɗumen taw no waɗa gartam kadi ɗum ɗon kadi ko hunde waylide ɗum waɗi to jangde nde natti waade no wano hanki ni tan kono ha hande to banggue jangde ɗemɗe guindiji ɗi ene jokki eyyi sen garti ga noon to banggue deftere meɗen gonka e needi debbo e nder renndo Fulɓe eyyi nde ɗo deftere nde yalti ko hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi nde windaka e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati eywa nde ɗo deftere nde yalti arrêté nde dañi fartanŋaji ɗiɗi hen fartanŋe goto ko tawtoroyede foyer de livre francophone allemagne ɓeydu sawtama gueɗal gongal ngal nde dañi fartanŋe kadi tawtorede pottital rewɓe pirsidaji to Mali nde kadi ɗum ɗon kadi waɗani en nelɗoɗen hen kadi deftere nde fottitema nde woni titode ɗum ɗon ha mbawɗen e pulago fof wawi hen yitade hoore mum kadi Sénégal kadi wawi yitade hen hoore mum saabu eɗen jetta hen to banggue Amadou Toumani Touré e Viviane Wade wonko mbaɗi hen on ɗon ñalawma nde waɗi Mali nde ha woni sababu ni Amadou Toumani Touré o udditiri ñalawma o Pular tawi ko ɗemɗe nayyi kaleteno hen anglais français e bambara e Pular kono Allah waɗi ko Pular o udditiri ɗum gam weltade nde o tawi eɗen kaala e weltade konngol ngol kalanno ɗen ngol tagi mo o udditiri ɗum eywa nden ɗon deftere noon haɗata kam eɗen gandi deftere nde yalti deftere nde eɗen gandi to banggue nde fanni ko fannuji ɗiɗi feccere adande nde haalata ko jamanu ɓennude feccere ɗimmere nde haalata koko wona e dow mum ko ene jamanu waylori en mbima ɓeydodirat ɗum waɗi ende jogui adan o to kaleten ɗon ko ndeɗo kalten ɗon ko eɗen gandi needi suka nde tawno Pulaar en wiya ko so wuurima naf ɓuuri so mawni ma nattu eywa en kaali hen ko heewi tawde émission o juutani en mbawa hen junnade eywa en kaali hen haala joljole suka debbo no wayi welde so yeehi o yonti e nde o naati joljole makko no wayi welde en gandi ɓinguel dewel e nder galle ko kanŋe e nder so tawi nerama no foti nerede ni ko kanŋe e nder galle kadi eɗen gandi fayida muɗum to nder galle ɗo e nafoore makko e nder galle ko hunde wande fayida sabu wonata ɗon ko jokkorgal ɗum waɗi eɗen mbiyamo ko falla en ɗam e jeesen gurdam eywa kono kadi so en garti gata banggue ceemeɗo debbo ceemedagal ngal woni so naati hoɗande nde kadi walla o yeehi o tolnima ɗon hol darde makko ko ceerno gadano e jangguirde gurdam ɗum ɗo fof en kaali hen sikki ala wawa hebde hejje émission o tawde ko noon foti kono kam eɗen gandi saaha kala en mbi joljole eɗen mbiya saaha kala jamanuji koko ɓeydodirta e nder oɗo saaha hande sa ƴeewi jangde to banggue rewɓe eɗen gandi ko rewɓe ɓuuri hewde humam binneɓe to banggue jangde ɗum ni ina jeeya sikkede walare nde ko nde ñisi ko beele wona rewɓeɓe wonde humam binneɓe saabi ha walare nde ñisiri hono noon te ko kamɓe goni nehoɓe ɓesguji ɗi ɓesguji ɗi ko kamɓe goni nehoɓe ɗumen te ko kamɓe ɓuuri ɓattade ɓesguji ɗi wadde ko kamɓe goni rewniɓe ɓesguji ɗi wadde wondeɓe humam binneɓe nde wonko bonnata kono kadi jangguinde mawɗo tawa ala ko hutori haydara ɗum waɗi to banggue laamu leydi Sénégal ƴeewi ministére kalfinaɗo ko fate janggue woni ministére éducation ɓe qimi joni so tawi mawɓe rewɓe ɓe ina jangguine ko famɗi foof eɓe dokke saaha fof ɓe dokke financement ji walla ɓe dokke kalis ngaalu ngu ganduɗa yooɓe liggoro kono ngaalu ngu watta gartam ɓoyata tan saya sabu wadde humam binnagal ngal nani hen wadde ɓe mbi waɗi ko famɗi fof yo jomum ɓe jangguine kam ha mbawa windude mbawa hisade
mbawa kadi hisnude mbawa wadde gestion o e koye men mbawa andude holko dañcata hen eko woni hen wadde ngal ɗon jaɓɓal e nder o saaha ko ngal ɗon jaɓɓal min jaɓɓete ngal ɗon jaɓɓal wadde ina waɗi fayida to banggue kamɓe koye mabɓe soɓe janggui kadi ma woot kadi koɓe ballita to banggue ɓesguji mabɓe ɗi to banggue jangde ha tengti to banggue hande wiyede yo sukaɓeɓe puɗɗoro ko fati e ɗemɗe guindije ɗe wadde yo puɗɗoro ɗemɗe muynaɗe ɗe e nder on saaha wadde ma rewɓeɓe jogo ngal ɗon jaɓɓal kono kadi e nder o saaha maɓe mbawa hisnude kadi ngaluji batte keɓeteɗi e nder galleji ɗi ha tengti sa ƴeewi debbo ko kanko woni ko roɓinda ha arti e nder galle he fo arta koye debbo ewa guilay ko faggoto ko kanko hoore makko e kanko kadi ko faggante ko faggete kadi arta ha e junngo makko ko holno foti hisnirde ɗum hannde e jamanu mum gonɗen sabu sa ƴeewi kanko woni ngorodi galle o e joni noon jamanu o namnima golle namnima jamanu o kadi eɗen gandi crise gonaɗo o ɗo tolni hannde wadde holno rewɓe poti darorade e nder galleji ɗi beele goho ɓe mbawa wallude ɓesguji mabɓe ɗi no janggiri ɓe mbawa wallude ɓesguji mabɓe ɗi no celliri ɓe mbawa wallude ɓesguji mabɓe ɗi no guurdi tawa ina kaara nde tawno ko ma neɗɗo haara sella hisa e nder o saaha nde wawa dañde jaam so harano sellani hay so yiiɗi dañde gandal o dañata te jamanu o ko jamanu gandal hannde kala hannde daɗaɗo e gandal o daɗama kala daɗaɗo hannde ngal o daɗama kala daɗaɗo hannde e to banggue laamu o daɗama wadde ɗum ɗon fof noon wawata hebde ɗum ko gandal ngal wawata hebde ɗum ko gandal wadde joni noon holno kanko hoore makko holno debbo o foti heblirede haw wawa yuɓɓinde ɗum ɗo wadde yo janggine o wawa windude o wawa hisade o wawa hisnude ngaalu ngu ha tengti e jamanu mo gonɗen hannde taw sa ƴeewi caɗele rafiji naati caɗele gurdameje naati caɗele ñamele bonɗe ɗe naati caɗele jarameje ɗe gueɗe goɗɗe ɗe neediji ɗi kecco o holɗo lomboto hakkude makko e galle o needi makko ndi ha addanma ɗum ɗo fof koye rewɓe heewat ɗi wadde beele debbo no foti hunde ɗum mbimi mbiyen ala wadde ɗon sen ƴeewi darde mabɓe ɗon nde ko wawde yencinde ha ngaaluji mbawa wonde e galleji beele ɓesguji mabɓe ɗi ɓe mbawa ɗumen hufde tigi wadde sen ɗeeɓi famde way tan kono needi hannde needi rendo ko saabi ɗum ko ɓuuri hen hewde addu ɗum ko humam binnagal rewɓe ɗen o wasde ɗumen janngude nde ko ɗum saabi hannde needi mbaylidi ndi nde wonno hannde ɓe mbimo nehaki wawa nede te ɗeeɓi famde ɗon wonde ko jiɗɗa wiide ko humam binneɓe ko ɗum addani hannde leydi ndi wadde wayloji ɗi keewi eyyi to banggue sa ƴeewi needi meɗen hanki fina tawa meɗen aada meɗen no gonirnoɗen hanki ko hunde wande fayida ɗum ɗon wawa woppede ko alay saago artire sukaɓeɓe nde tawno jillodira ɗe keewi jamanu o hankadine kala ko woɗɗuno ɓattitima so yimɓeɓe etaki fottude ɓesguji mumen ɗi tan so renaki ene mbawi yaade ha natoya e jamanuji goɗɗi kono jamanu o kadi waylima namdima gandal kala ko wurano hannde namni ko gandal ndema wonno gollal humam bin gaynaka wonno gollal humam bin gueɗe goɗɗe gonno gollal humam bin hay ɗum hannde namni ko gandal ko jamanu o wayli yoroji ɗi naati toɓa hikka soña mo wuuri eko nandi hen yanti hen sa ƴeewi joni oɗo rafi garɗo joni woni crise mo ganduɗa aduna fof tini ɗum eɗen gandi kadi en ngala doole ko en yowi ko ɓuuri hewde e leyɗele meɗen enen afrikanaɓe ko en yowiti ko ɓuuri hewde e meɗen ko en jiggotoɓe to jiggotoɗa ɗo so dañi caɗele so renaki anna dañat caɗele ko gonga ni enen fof jogade to banggue to gonɗen e nder to gonɗen ɗo eɗen mbawi faggitade ngaaluji eɗen mbawi ko so en jonanoma ko men ko en golli ɗum tan wona eɗen ɗamini ha ɓurti eɗen mbawno joganade koye meɗen kono wadde hannde beele rewɓeɓe potani finde yurnitade ƴewde hisnude ngaaluji ɗi e nder galleji ƴewde ko dañata ko beele ina ɓeydo ƴewde ko heɓete galleji he ko beele faggudu ndu ina ɓeydo e nder on saaha ɓe mbawa andinde sukaɓe mabɓe ɓe mbawa wallude ɗumen janggo e jaam tawa ina mbawi ñawdande koye mumen caɗele mumen kono so tawi joni to jiggotonoɗa ɗo ko ɗon tigui adi dañde caɗele ɗon adi dañde caɗele ɓen ɗon dañi caɗele so wonti noon ɓe mbi so arte walde noon holmo walata noon mo wala hirade wadde ɗo noon en poti nde miijotoɗen ɗum usten
dille kewɗe ɗe isten fereji kewɗi ɗi isten no mbaɗirten jawdi ndi tigi tan no welma mbaɗa tan e gueɗe ɗon gonnomi e arde ni joni hande so tawi hande Dieynaba Boubou en tant que debbo dariɗo bindowo defte e banggue rendo e taaridi no debbo darorto no debbo wonirta darde debbo e rendo hol yiyandema hande walla hol ko ganduɗa aɗa jogui hen miijo mo ganduɗa so yimɓeɓe dewri gonɗon lawol ma hande needi sukaɓeɓe wawa fewde e kadi yimɓeɓe mbawa andude mbawa kadi gollade no hannirta ni taw waɗani caɗele jaafoɗon e ɓesguji ɗi waɗani caɗele galleji ɗi waɗani caɗele dewle ɗe nde wonno hande sa yiiɗi liggade ina adda caɗele e ɗum ɗo ngakkina needi sukaɓe nde wonno aɗa wasa andude ɗumen a wasa andude kadi no goniri nde wonno a jii hande waylo waylo garɗo ko galleji kewɗi ko jomumen sukaɓe ɗaccirte tan ko liggotoɓe walla ko kañumen tan e koye mumen gona e galleji walla an debbo ka dawowo taw aɗa ka desaɗo dewgal maɗa aɗa yiiɗi hisnude ɗum hol peeje ɗi ganduɗa hande debbo no wawa wadde ha gandanɗa taw needi sukaɓe ndi ngakkata taw kadi dewgal maɗa aɗa waɗiri no foti yarude ni eyyi e namdal ngal e ngal yaaji e ngal metti tongude kono noon ma en eto tongude hen seeɗa sen ƴeewi nane en mbi jamanuji ɓeydodirat jamanuji mbayloto so jamanu waylima noon ko alay saago mbayloɗen jaaden hen yoga hen kono wona fof ewa hen sahaji ko addude hooliyani en yino debbo ko ardi fof ko yo addu hooli kanko debbo suusa tumarankaga debbo suusa wasde to jeeya debbo no suusi no wawi liggade no gorko liggorto no wawi jogade gandal no gorko jogori gandal no wawi ɓurde gorko gandal no wawi ɓurde gorko ngaalu kono kala mo wi galle wiya debbo kala mo wi debbo wiya galle galle wonata to debbo ala kala nde nanɗa galle ne wiye galle ko gorko woni galle fof so ala debbo ananta ɗon galle eywa kala noon nde nanɗa kadi debbo o jogana hurum o jogana teddungal koye nder galle o tawa wona to heeɓi fof tawi wonata tumoranke to wela fof omo wawi yaade eywa hande noon yeehi ha jamanu o joljole kese ɗe naati wonko ɗe naatdi ko alay saago yimɓeɓe eto serdude ɗum an ko dawanta ko ƴewata ko nafanma ko ƴewata ko ɓeyditoriɗa e galle maɗa ƴewata ko nafɗirɗa ɓesgu maɗa eyyi pulaar ne wiya cimtinani fadi en wattane mbawa ko ron ketti ko heɓittuma janggo ko janggo ko galle mo jamnoɗa gollude o jabɗa ɓesnude o jabɗa hufde ɓesgu ngu jabɗa neede ɓesgu ngu o ko o galle heɓittuma janggo ko ɓesgu ma heɓittuma janggo kono noon ko alay saago neha ɓesgu ngu dokka ɗumen hakkillaji tigui rigui ka ɗumen jogo needi jogo hakkillaji jogo pinal ngal tawe galle ngal kono kadi so tawa ina mbawa jiggoyade mbawa janggoyde kadi ha daña gandal e nder on saaha mbasa wonde humampinneɓe nde tawno sa waɗi ɗumen humampinneɓe a tampini ɗumen saaha nde gonata e galle hende so tawi aɗa tini hoorema wonko kartotoɗa cukalel yo won jewtidiɗo ma ha tengti ɓiɗɗo debbo nde tawno so mbi sa neehi ɓiɗɗo debbo sa neehi ɓiɗɗo debbo needi moƴƴiri a neehi leñol sa neehi ɓiɗɗo gorko needi moƴƴiri a neehi needi ɓiɗɗo neɗɗo goto nde tawno ko yummo woni ko kañum woni ceerno gadana e jangguirde gurdam ɗam ko juuɗe mabɓe mata ɓakkide guila caɗani ko kamɓe goni nehoɓe ɓiɓɓe ɓe wadde saaha mo gonata e galle o ya won gahinako neɗɗo ko tan fuɗo tan foftere ala e aduna sa arti e galle eto yewtidde e ɓesgu ma eto wajade ɗumen eto hollude ɗumen gurdam mumen eto hollude ɗumen fina tawa mumen eto hollude ɗumen jeeyano eto kadi jangguinde ɗumen galle kese ɗe mbawa yadude jamanu so tawi a neeri ɗumen noon e nder galle ko galle o woni duɗal gadanal e nder jangguirde gurdam suka kanko renata neɗɗo o to banggue bedda kanko renata neɗɗo o to banggue duɗal ngal janggoyta to école to kanko renata ɗum ko galle o ko tawe nder galle he ɓe o ñembata o ɓuuri ɓadade ko yummakko o ɓuuri ɓadade ko famille makko gonɗo e nder galle o ko tawata e nder galle he kono haasi ko ɗum woni ko ñembata nana haali konngol mbiɗa mo nehaki nehata mo nehaka fandani mo fandaki so faggi mo fandinta wadde ko alay saago eto ɗen ƴewde ɓesguji ɗi holno juɓɓudi nder galle o debbo o kadi somo yiiɗi galle o feewa o wonata mahowo luure e nder galle he
wonatama hawa luure e nder galle kala no jiiɗa luure dente ndenti neɗɗo fof ɓurɗo heewde caɗele e nder galle tawde ko noon o ɗacciri to galle maɓɓe tigi ko ɗum ñeede e nder galle wona sara e nder galle tigi wadde noon ɗum ɗo ni no moƴƴi tawa kanko hoore makko omo ƴewto sukaɓe kono kadi famille taariɗo ɗo no o wona falla en ɗam e jeesi gurdam nde tawno sa woppani ustude jinnaɓe hay sinno ko sawdiɓe walla woɗɓe e nder galle walla famɗinde ɗumen walla famɗinde ko taarima e nder galle he ko so renaki hay ɓiɓɓe ma ɓe pamɗinat ɓen soɓe pamɗini ɓen ɓe gonata tedduɓe nde gonata ko ɓinguel nene mum e bamum hay goto noon jiɗa jibin tigi machallah yewtere nde no waɗi fayida ha maayi kono hojomaji meɗen ne wonno no dabɓiɗi gasi ha laaɓi ɗum noon wadde konngol ma cakkitingol tan ngol mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi konngol cakkittomi ngol mbaynortomi tan ko ardi fo yo rewɓe ñife mi haali konngol ñandete tabtal Fulago Ouro wonande hol darde rewɓe to banggue fitinaji ɗi no mbayi hewde hande luure ɗe nder leyɗele ɗe goƴaji ɗi kawriti caɗele keewi e leyɗele ɗe yultodiri hol darde rewɓe to banggue ñifde fitinaji hol darde ma noon debbo suusa fitina nde tawno tumaragal ngal nde waɗi ha ɓurti fof ko debbo dañatene kala no jiiɗa hande to cawli ina donda debbo ina jaggue junggo entaɓe ina daasa ina ɗumina koye haareji fitinaji arata wadde galleji ɗi fitinaji ɗi garto ummade koye nder galleji moƴƴinde koddigal mum yimɓe ndendi ko sertata yo ballodir wonande leƴƴi gonɗi ɗoji e Sénégal woni pullo woni séréer woni joola woni mandeng o woni goɗɗum e goɗɗum fof woni ɓiɓɓe yumma nangodira ko nden woni nde ɓe mbawata gollodirde janggo e jaam mone maɓɓe fof nafa kadi ɓisgu muɗum nguɗu kadi naftodira e ɓisgu keddigu ngu mone maɓɓe kadi naftogor ɗon e nder on sa yimɓe ɓe ɓurata yaajirede tigi tawno fitina kala ɗo naati ko luural to luural naati fof ko haare ɗo kala haare naati fof ko sooña tigi machallah to haare naati fof ko sooña kadi luurodiral addata ko caɗele ɗum noon bandiraɓe yewtere meɗen arti ha ɗo en calmini dendagal bandiraɓe wattoɓe meɗen hakkille en calmini Mamoudou Adama Diallo en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ina batti hakkille e Pindi TV ɗum noon aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e dinguiral Pulago ko ñande wonde so guena ñaawi